Thank you.
hande kigiɗo ɓe mbi wonde ko ñande Demba julde emin puɗɗo e bisimillahi rahmani rahim. Eɗen ñaagui Allah kayni ɗum alhamdulillahi rabbil alamin. Donc ko fedde sugaɓe sollinkoɓe tagadu wurusoji dariɗo yidde hollude holko woni tagadu, holno mawɓe nden ɓe mbaduno e cosan muɗum eko mbaɗanno nden e belnaɓe men e cosan muɗum pour sarakulleɓe. Par ce que sa ƴeewi tagadu e nder sarakulleɓe en nattino hande jogade cosan meɗen, en jejjiri ɗum, en jejjiri ɗemgal meɗen, en koddi halkulareɓe nawri en ha en jejjiri ɗemgal meɗen, en jejjiri ko gonɗen ko. Donc nak sugaɓe ƴettiɓe hande tagadu ɓe, enen jiɗɗi hollude yimɓeɓe hande ɓamti arde ƴettude ɓamtude tagadu pour culture mumen, cosan mumen e kala ko mawɓe mbanno. Mamin nak e programme e min kolla bandiraɓe ɓe hol programme holno min jiɗi lelori e holno min jiɗi yaara mamin naɗa hen joni. Ko wona ɗum ko emin jiɗi emin mbaɗi hande holno min mbaɗirno hakkude men e sakkeɓe ɓe, hakkude men e wuddalla e en mbi wonde kala dokkuɗowo e kala juurowo ma mbolo wonɗon e sagari e mbolo e Modi kamɓe gonaniten ɗon, kala juuroɓe yo juurɓe, somin paari ko minen gandi nomin mbaddata e mabɓe. Joni joni o en dokkat sakkeɓe piya ha wuulo, sen paari mbaɗen musique seeɗa min naade programme e haade huddalla yar. Bisimillahi sidi male min banami soɓe wonande maligi si hum baname deɓe wonande bame si hum baname soɓe wonane soɓane si hum baname darɓe wa sira sa jojalamo soɓe asa sa jojalamo soɓe Draema musa bubu sobe amema ngengwa jinda sobe Merci, président, merci, on dirait.
assalamu alaikum den tan tagadu wuro soji mi salmini on mi jurima on sukay mawdo gorko e debbo wodi ñaago on yaafuya sabu wadde organisé ɗum to e l'ensemble wondude sukaɓe dalle mbayla katanteɓe dariɓe noddo on hande garon notɗon ɗumen te ene waɗi hen ko ɓurɗumen duu ene wargi hen ko ɓurɗumen gandal ene waɗi hen ko ɓurɗumen hunde foof ɗum noon hamin ñaago on yaafuye e on dérangement mumin mbaɗi on pour haalande on hande holko rendini en ɗo rendini en ɗo ko 48 heures momin jinniri ko tubak wiyata les journées de développement et de la culture tagadou à Wourossogui sabu sa ƴeewi hande alhamdoulillah kala façon leñol nana e nder Wourossogui kala leñol e cosaan mum kala leñol e culture mum neɗɗo noon hande woto namɗo ko leydi ma foti waɗandema ƴeew ko poɗɗa waɗande leydi ma min ƴetti ɗum ɗon min gartiri e wuuro he hande holko min poti waɗande wuuro ngo haɗa men namdade ko wuuro ngo foti waɗande min hamin jogui droit wadde participé e développement ɗum woni komin mbaɗiɗo organisé hande 48 heures ko programme o lelori nane subaka min mbaɗino sept sétal hande ko hollirde culture soñi ke culture tagadu e nder wuuro soñi janggo so allahu o jaaɓi eɗen noddaɗo ko fate don de sang kono hokkude ƴiƴam ko acte nof wadde participé e développement e ɓamtare wuuro mum e ɓamtare leñol mum hollirde culture mum kadi aussi diwata e ɓamtu leñol mum diwata e ɓamtu hoore mum sabu mo acci leñol mum tan kanko jaaɗa ko caggal gonata ko ɗum wonno ko rendini en ɗo ko ɗum wonno aussi komin gonno e dow mum ɗeɗo balɗe fof ko haaɗi min jonde e darde ko mi waɗa profité o ɗum ɗon wadde remercier ensemble bureau tagadu mum Wourossogui somi limimi juumat e wadde remercier éneja men ardiɓe en wadde créé tagadu guila 2005 ha joni guippu tottidi min donc hande so tawi a roni hunde aɗa foti yettude badɗuɗumo aɗa foti yettude tottiɗɗomo donc noon hamin gueteɓe hamin duunoɓe darde mabɓe e gandal mabɓe e jawɗele mabɓe fo ɓe mbaɗi ɓe kollimin koɓe mawniraɓe ɓe kollimin koɓe jinnaɓe min gette aussi Wourossogui naɓe fo no fotirno hono ancien maire Abdoulaye Thiam hamin ñaagoma yaafuya aussi ɗo koye damargalle ma saabu dérangement o vraiment hamin ñaagoma hen yaafuya hamin mbanma remercier aussi min ndi golle ma e balle ma merci aussi merci à monsieur le maire o waɗi hen darde makko kala politicien gonɗo ɗo e wuuro he Simaila Dembele Samba Nabel Abouabel Diam Djibinalla Sy monsieur Ba kala gonɗo ɗo e wuuro he hamin mbima merci a jarama emin joguino kadi ko ɗumɗum min gandan ko yidde aussi ɓeydude hen wadde lancé message fort ko fate dendagal jeune tagal nde tinnodirten e koye men saabu so tawi hande a acci bande mi yiyani mo poɗɗa nangude sa dañi jaam bande dañi jaam sa dañi bone bande dañi bone donc hande suka mawɗo gorko e debbo nangodiren ganden goto men foof woni goɗɗo o en ngala aussi ko ɓuuri leñol men en ngala aussi ko ɓuuri culture men hamin jogui un programme mawɗo tedduɗo e dowa men saabu hande mo wi ene
ardire ko wiyete kala faate cosan tagal e nder wurosoogi ko poids mawɗo ko charge teddu ko mission impossible aussi mais ko wiyete ko en tant que ɗeɗo sukaɓe mo jimiɗo dariɓe katanteɓe aussi mi wiyata ene waɗi impossible saabu ene wawi won wona un rêve utopique ko rêve goto o so Allah o jaaɓi donc noon tinnodiren e koye men nangguel leñol men saabu won dariɓe wiyoɓe ɗum ɗo ko wi mbaɗata ɗo ko ko cakan won dariɓe kalto bandum dari arata certes ene woodi min jaaɓi ene woodi question de temps mais hamin ñaagui on junggo e junggo goto foof yo lawƴu ɓerde mum ko faate bandum goto fo yo yiɗan ko yiɗani hoore mum ko bandum beele mbawen wuurde wurdam moƴƴam beele mbawen aussi ɓamtade ɓamten leñol men so ɗum ɓenni ko yidde wadde remercier sakkeɓe men notiɓe en ɗo en mbawa wadde ɓamtude leñol men ɓamtude culture men gaga sakkeɓe men garani saabu alhaali min fof ko kamɓe jogui so yangue inde so ma so mariage mum so janayseji men fo ko kamɓe jogui donc noon hande ɓe gacci programme uji mabɓe ɓe gacci hunde foof amin mbi on on jarama yo Allah yoɓan caggal ɓen ko yettude aussi e mantude bandiraguel men hono babiraguel men Boudalay Tangoudia o waɗi déplacement makko guila Mauritanie ha ɗo donc aussi ɗum ko sacrifice ɗum ko affaire mettuɗo saabu jamma o foof koye voyage waɗi ɗum hande min mbaɗa profité occasion yidde widema merci a jarama min mbawa haalde fo noon taw min mbaɗani ɗo remercier hono Nuru Dianka ko leadership tomin jooɗi fo ɗum min kalan saabu kanko woni idole amen kanko woni daroggal momin dartinto sa yi hande min joguima miiɗ yidde gare ndenden mbaɗen représente ɗum ɗo en tant que cukalel saabu koye makko min ndi o renniɗo o waɗi créé association o waɗi créé club football ɗo e nder Wourossogui donc hande sa yi min joguima oɗo rêve yidde wadde ɗum donc koye makko min joni ɗum min mbawa kadi aussi haalde taw min kalani kono hoore lawol ko ɗon jimmi gasnirde kono Mouhadji Dianka on woni parain ñalawma o hande so Allahu hawre yamirore Allah ɗum ɗo waɗi ko Allah e nelaɗo mum e Mouhadji Dianka aussi darde makko haalis makko conseil ji makko fo o waɗi hen c'est un homme de développement mbawa ɓendude ɗon kadi taw min kalani haala Ousmane Conté saabu haɗimo tawede oɗo ñalawma o waɗanen conférence o e nder sarhulle ko hande o foti hoode saabu ɗum ene jeyano e programme he wonde waɗi ɗo conférence historique tagaɗu e demgal soninkara donc Allah waɗi programme makko hokkanimo ɗum omo foti hoode hande donc min poti wiidemo a jarama saabu o waɗi hen gandal makko o waɗi hen haalis makko so tawi wonko juuma mboɗi ñaagui on yafuya ɗum koto am so tawi wonko fewi hen ɗum koto joom men mi salmini on mi juurima on salafet soi ben merci beaucoup aha alo alo aha soho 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 aha aha assalamu alaikum bandiraɓe sehilaɓe
bayna salam aleikum yel salam aleikum wurso bi tago wi won njurem yam batini kan mo wurde bindem busa enan gandu ko dikkel yo Allah hokken ko salmina ngom tak e jarna de ñebbe wurso bi fof e jarna bi aussi bayna fof no worno rew ko bayna wurso bi fof on mbaɗi fof on tinnima on jaaram mawɓe galleji ɗi fof kini min ƴetti oɗo programme ha faade ñalam hando kamɓe fof ɓe tottat min hen idéji moƴƴi mbayen moƴƴi nangutire jokkutire par ce que taw ɗon ko mbayla ene nangutire ene jokkutire hay mawɓe men ɓe keɓe nangudirnoɓe jokkutiri enen sa gari tan mbaɗa ko jokkani hen wiyete tan ko jokka jokki mbayla on tinnima on jaaram rewɓe mbayla fof on tinnima on jaaram mbamo wiɗon tan ko enen rewɓe tan tinnuɗo ballodiren tinnoɗen par ce que sen tinnodiran tan fewata to jiɗɗen faato en jettata enen rewɓe ɓe tinnoɗen so jii aussi kini min mbaɗi programme o min jooɗaki min mbaɗi porta porte galle yo galle min naaɗa pour teddinirde on ñalawma hande o ko onon polli min ɗen jeese mawɓeɓe cuusnimin ɗum hami mbawi yettade o hay hande goggam haaɓi jappere o tottimin ko conseil aji wonɓe nangudire on dañca ko ɓuuri bandon o fof dañca ko ɓuuri goɗɗo nangudire jaaɗon onon fof ko woni goto vraiment min sukaɓe mbiɗi welti mbiɗi welte mabɓe no fewi mbiɗi welti aussi e mbayla wursoji par ce que hay goto wiyani comme arrêt gabbinde mi jokkime moon ko onon polli kam gon yesso jokkime moon onon wursoɓe naɓɓe fof mbayla fof fotir noon mbiɗi jarno on on mbaɗi fof mbiɗi jarno on no fewi ewo caggal programme o noon tinnoɗen tinnoɗen no fewi jonnen fijirde nde ha yooɗa en noddi jimo men wonde Kourelay Tambudia e sakkeɓe men ɓe wonde yooɓe gar go fof acci haaju ɗum e hammumum Kourelay ene joguino hay fijirde emo joguino fijirde guuro mabɓe ɗo mais o acci haaju mokko hammumo fof par ce que mbayla ene jaranimo ɗum so mbayla noddimo hay sinno tawi o nodda hande ko Nouaso walla o nodda hande ko Dakar o accat haaju mokko e hammumo fof o ara o tawtoro hen donc enen rewɓeɓe tinnuɗen no fewi worɓe ɓe asi ɓe tinno c'est par ce que dam fewi ala keɓe mbaɗani mohaji janka aussi min mbiyatama tan ko jaram Allah jaram mbayla fof no fotiru noon jaram tagadu wursoɓe jaram onon fof on jaram mi waɗon remercier onon fof Allah jaram on jaram wassalam Ablaye Djimi yo sakkeɓe maɓe sakkeɓe maɓe dental tagadu wurosoji wurosoji naaɓe en général bandiraɓe sigilaɓe gorfo salminama inde mum e yettode mum ko hunde nde gandanɗa hoorema min mbaɗani ɗum préparé mais kadi jarani yimɓe ne naata ha lugguiɗa e nder sujet o mais seulement en mbi 48 heures culturel tagadu mo wurosoji programme o ene yaaji programme o ene mawɗi e programme o kadi il faut goto foof nanga hen nde fuɗɗo dañde réussite mo paniɗen hen o e nder programme e hande en puɗɗirima deftetal ko parti e nder programme o en jokkiti hande journée culturel o puɗɗima mais ñalawma janggo so Allahu lamɗo o jaaɓi à partir de 8 heures woni mise en place mise en place o noon ko pour goto e meɗen foof to wawi wonde yo 8 heures taw ɗum e nder place he yimɓeɗen dokkira ƴiƴam so tawi en kaali noon haala ɗon ɗo sang
en boy wadde sensibiliser population et puis ce djewi en le Sénégal fouf ça dit par exemple 100% et population presque ko rokara ko ci man hay 30% donc eden ngondi wadde atteindre objectif ma di meden ko faté en deb dou ko djiyam te rokko de djiyam ar way wadde sauver des vies c'est à dire ko ko pitali nandara hen ara rokko de djiyam ko itere ma ko timada hay 500 ml donc ko calcula ko poche di nga nanda horema wawa warde neddo wawa fadindema wawa adandema des difficultés mais seulement ko itayma ko don e quelques heures à cette place modum inshallah parce que be hawena mbiya ndokata ji yam parce que ko be nanda tagal ko indi mais hay mudda ala hen c'est juste un acte citoyen ko te mere fof ene nyaaga jam inshallah 8h sallahu lando jabi yo ar jodo rokire giyam ko bi ko parce que di giyam mo dokirte dam ko paymen ni man dokata ay goro nyaaga ji Allah par exemple wadde situation ngana da horema wiye bandira budu yo nodde hopital du ñun en urgence pour jom na rokire giyam so dum benni so day ameda rokire giyam taari mabe mat te suji kewdi te te suji di ko an an nodde dum horema c'est confidentiel ta hanan ne do andra ko woni hen ko wiite hepatite B hepatite B nando nana e nder yimbe be goto fof ene wondi hen goto fof ne way wondi hen taw anna mais sou la rokri ji yam ma dañu carte de santé be ngalti nan ma hen ko ngana da horema hepatite B test palu syphilis e maladie ji kewdi te sou benni watte koy lettre kole copie dum en même temps que yamare dépistage de yes sida mais dum non fof ko ene taganma andure an état de santé ma holto toni dum non so dum benni xarema repri kadi il faut le pansement ben nandoma duwi ma no podi ba jetta tension ma so te fu ene normal pour do repri ma ta rokama non takida petit sandwich plus boisson voilà collation c'est ça quoi donc juste pour te remettre et puis voilà quoi mais pour tan mi wata jounare ko wi den jango inshallah gote meden fof yo ar so tawi a rokiri ijam ko timmani 3 mois aray arre donc tous les 3 mois inshallah rabbi a jigi carte ma de santé aray yade hôpital boudro balade ndokira ijam donc pour sauver des vies on jarama no fewi merci bandiraabe holto paren ko kanga mi luti gude mi luti khalsi mi luti tobe mi luti ko nan ci bon khati mari mo mani kawni ko gono dubu mi abo sun kawu meki oro fotaya fotatoro debeani ko gatina da wurso ko tinde di sun kan kan no ko kuna ta da sun bon daga ta ga hore ki bi ko kan kawna ta ga wuri aba ta ga hore ki bi ko kan kawna ta ga wuri na ta ho hebe ko inde ga duga mula lengi ko ga kuba ina ho lengi na o tike lo konte la jangraga ado fal kunda ko mi de na ado kantandi aja gili ta kare me ada hak simere abdallah chimu ina to budallah ga tabuja ko ma ti biyo jarlo kunda gare ni ho marka ti ni tisot ko ni beke bo kantandi ada te ni sumbundo kati so dum bende non me salimi ni mon mo juri bon parce que ne do kalto bawda ya de aya da ko ko sab yu ma wallahi yi gamba ma parce que min alhamdulillah be wayi daga hal para do wonde do be sar kulle do wonde do min en jidi may baba parce que ko do jibinal ko do ne haani do woni do ha Allah walli kam woni mi sise mais alhamdulillah ne do kalto bawda ya de ya de lenel ba ma parce que lenel ba mo buri welde lenel gotum ba mais suji hande be gari do be halal sarkule onatu do mum kesmi babam ko sarkule 100% ne ram ko sarkule 100% ko bangal ne ngam be ko do go hal pare be ala sogo sa won wala saya de do sodani damgal ma ala sogo nana damgal mum ona dum non ona pur godum ha jen min pudoram fiji de be jalede ala ko mi ngodi paske min fof ko mi nyande sanani nyande timmi o jogi ko timo mo jason timo timo mo dina mo timmani so nyanya rewe matana hanka di nyanya galo mo boni minen nyande wobbe do be non be sikki min jogi rimbe rimbe timube be ne gandi hakkudo bambado e nyenge min ga hadal gandi kada hakkudo bambado e fayo hatta di misalimi ni mor min jiri non e DJ Abba o do non bari do non o do min ga do dal ko do misari cho wali ba ora ko bu horon daga e wa asoro asoro sori ke dhane na sori ke mata ka sori
Hassan ni tegeña budallai ni tegeña budallai Fatou ni tegeña budallai ni tegeña budallai Jindo ni tegeña e budallai ni tegeña budallai Demo ni tegeña Hey, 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 hey
jawano inga woni jawanyo abu gembele jawanyo abu yani jawanyo abu gembele jawanyo oka woni jawanyo amadu kordi jawanyo amadu ni jawanyo amadu kordi ni jawanyo abu ni jawanyo abu ni mane jawanyo oka nya ni jawanyo ijemba ni mane jawanyo kadija jawanyo kadija angi ni jawanyo suni jawanyo sambare jawanyo sapale kena jawanyo mamoy bakay ara umar bakay no sama bakay kalle ma tar ko mo nalla ne gara de jana ko patra saka sama bakay arba kanyala na chum chum Olá, Guilherme, vindo do Sul. Me manda uma câmera.
sama kai hin nyaagu de ma arwa ho kude kan e ka pa lo ko mi pambaru ala to won ya ko de pambaru e pa lo so na mi nyaagu man ko da ka ko ni dokkal ya ti ko yite ko ko ya ti ko yite ko do ya ti ko yite hi ko ci ko ko yi ni para do na kai mo anda yi jaba ala de ti ni de
kujubimba mamjara sherne minna sihumbalo mamjara kinna minna sihumbalo albarka mamjara fal kum fal musafal albarka sidi fal albarka nyalangkan lain di musisi pulo Jura made kumba alparaka kumba Hei kumba ari Kumba kojo mjaudu Kumba kojo mjimbe Kumba ni veli adu Kumba ni veli hala Kumba ni yodi hala Ya kumba aslimi na made kumba Alparaka kumba alparaka kumba alparaka
Thank you.
Thank you.
fay doome na tora no chabra ngi ma fay doome ando khalil wode yi ma fay doome ken ko ku so ran ke fe nan ka fume nan tan nan nan li jama ken ko nan nan li so yon ko bu yi ka manifestation hore be yi gara beberi aran ti nan ke pal ke ko ti nan nan bismillah wu so ngon ko ti te gadu mu ma asu tan nan nan bismillah o tan nan sumare bismillah ke ko budallahi gay jare an na fonni ko na da khasila ay budallahi gay jare na fonni sin assalamu alaikum warahmatullahi bandabe hal para de sar kulebe odo bersiki to dari do joni onganda istuar mako to umiri sonani kirima ga kanku ji kirima ga ko gorfo gorfo wonno ton o wito ko nyangiri maka nyangiri maka kanku ummi subaka law nyande altine o yehi o jode do hayre hayre sarpulle be ndi gide gide salani o wite ko ha hayre salani hayre kada sarpulle be dum go gide yimmi ne dama be adel kanko wite maha maha mallen do sumare kanko yehi o jodi ton o woni ton duubi sappo e jeedi lebbi nayi o jittim afama ko bingel o wite ko salama ga kanko umme do hayre onate senegal sartande may sanani tande may non sarkulle be mbiya dum ko fonnin kanne pullo gor no wonno non ko cuballo o wite ko demba o mi yettete si o sawni mama ara o wi hayyo hayre ko be ngari fiji ko holdum hayyo gidi ma kan ko be ngari gidi ma kan ende ko ni arti kambe be ngummi hayre ko nade senegal hol sababunde sababunde cernaji goto ko walihu o mayi o mi wite nakamu marega nakamu marega kanko jejjini wuttine ɗo emi wite foro jawara kore kengel nen kone ara panna ngelne dawo ngelne bugari ngelne kem bugari ngelne ariyaña banga silima wutuma banga silima humor banga silima musa banga silima kem musa banga silima ana biro musa maha musa beñi musa aro sanga musa he min sa woni longere ɓe jakketama mo modes min jogen wona gotuma sa woni ndiyam mi jottintama ha gonta glace ala sa woni glace nden mi tardo mi jande mum satum yaranama ɗe peeɗo wuli par ce que min andama sa woni peftere mi gangar ma feccer ma kadi bismillah mon sumare karso wontimida sumare karso wontimida sumare karso wontimida merci sumare aɗandi darde ay oɗo joni dariɗo oɗo pato nafoore makko ko lumiére courant kono ala mbeelu so nangue wuli sagade jooɗe mbeelu nangue heɓetan neɗɗo so ala mbeelu woddite makko an daga to jodɗa ɗo aɗa jogui beelu oɗo kadi oko antey oko bande debbo 100% ko Mauritanie najo tulel ittu dande ma tulel wonku dembankane yorma are ene wonde kumbu ɓeɗo nayi e yellingara kamɓe jogimɓe baba allah mi jiimaga sabu ko honɗum ko jogiɗa ko a wawani jardini minen a wawi nemmindina hen bisimilla ma bisimilla ma ɗo ñañuɓe ala ko ɓe mbawi hokkude ma kono ɓe mbawi bisimilla ma janka sama jaari janka janka ke gede ma fon timi ko timi ne gede ma gido ma hol bonde gido ma tenda am fecer jamma fecer jamma so jamma cengi so jamma cengi so tenda tampi so mo fay gacce ma ran tan tan gesi ko ko wari dum ko yitte ka do wa bi biya polomati peskar jogi polomati penda ko polomati ma ka do wa bi biya mo do ro kanne a jogi kanne mo jibi on kanne abu jagal sam jagal yidi jagal Allahu Muhammad rasulullah ma jagal wa Thank you.
kadi wutu tinniya doro janka ana o akke bisminda kengeno ko idrissa jabira representante kengeno ko Moussa Soumaré fini biir gabala aga tunno aga katta Moussa Soumaré sonin ka hunkara onakini kenni bitta so ko ara foko kengeno ko Soumaré kibarenga aro jabira kibarenga ona toro jaka ona fiyo lenkinay kempala na bismillah ona tigami ko Soumaré kempala na botu do golle yo kibar ken kiya takuna toro jaka bandirabe dum non ha hande kinana na kala mo yi dem gal so dum non mi jidi ko bismo na en musido takuna o do o wondi wa idrissa jabira hono no min kande dum gal so ni idrissa jabira non ko makki sa itum fa sa dari hukki mo gedal do en der senegal ndega non so tawi o ari do do wani representante hono mo biiden idrissa jabira o wadi do representante ko Macky Sall o wadi do non ko representante ko leader ji wuri so gina bi wonbe do ndega non ha hande den biimo bismillah dum non doro janka kongol arti jungo ma bismo ra busi do sen gayni ko fer bin sogo bismo may dem gal soni ko hala mo furan ko jotte mo hala so gayni mo kontine gol assalamu alaikum bandirabe tagodu assalamu alaikum bandirabe musso dinare mo min koddi be bonnaani parce que so daw fijirde tagodu weli e min jarno onon musso dinare mi jette allah mi jettol odo Soumaré garudo hande représente a jabira ko kanko min jinno halde makko seeda samudum ne min jindire makko wonde tagadu vraiment gilinden koy lawol modjol ni ngoni on ne tedulo parce adwa wono wiide wonde ka gondo représente me a modjita me représente way modjindi ha leader mu gondo to wasa dange problème e koy haro ko non bodo nyaaji yalla ndokke mo pelle adam wode mo bismillah mariri de Moussa Soumaré wi ma bismillah ma e galle ma bismillah ma sonin ke bismillah ma e tagadu mo jeyda hande tawede ouvertir tagadu hande taw ko an jogori hande kutude dum vraiment ko weltare donc nak min nyaaji Allah yalla jurnu balle mi ma kadi ngulo muri en bi ma bismillah ma e mi bi ma sayi kadi biya jabira do be hottude hakille tagadu pas tagadu nana tagal mo tagor nana wanti mako hakille kan ko yo beedu wattu hakille tagor vraiment muri bismillah allah jaram on jaram merci assalamu alaikum Soumaré tanda ngandam bismillah Soumaré ko ni bismillah Soumaré Soumaré ko ni nyant nya moto ga jabira ga metu vraiment ki lo gel metu carte de ki na khaki am dama ko ni har ko ga anda sou si wonde o garan green har wo ni angila o ti nan nan nawar ka ti mangot o ti nan nan khari khaki pe wa nan nawar ka tsan en ko angana ra ganna dia bi nan nan ana ko foto si na ga mi afa de so ni kara su ya ka na fa de so su ya ba de nawar ga ti ni do xana metu gel xadam kuti kike em kuti xay xartaba igel xa gel nok su xari ni miya donc xana tu nanti politique mu xakof ebe gel xakof soni ka wan xakof ati fam ti dange tuna no xof en quatre ans nok su fini fili bi kuna ma xbo ci tax kum fini fili an kom haara bari be nganga nañ 30 ans ko fini tabane ganda ganay tabane banaga ante la khalan lato kengen ko man wasilama ko wadina afo filani man wasoni ga ko wole no suku fini dina man ko ko dok har ko ya ne ta ci kengi ni haya la ne allah ta ci kengi bonot har ka ma ko yidanga
kagal ko ni nange e ban la akona har ko ko bina fogo ni soni ko bare iyalo ko donc hanan du ko do ngi ti amu bel ko kanan ti dar wal dar me ina yile ko kanan ke me ki ke su ga ngai hanan ko yino kan ke te mana ki ke ga ngau kilmo ko me le ko lo hakle to yimi ko soni ko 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 habilan ko ko me ka wona mul wona ma to fale mo yo tan dekit il faut wona khalsiya wona khalsisu wa ke be mul wona dekit ak ke ngana nangi na ko tagal do ngi 2018 inshallah ya tuna mu ma ci sori ko iri ni ni ya iri ci be dakar ani nga ci fiso 2018 donc sori ko kala ngi tebe wona ko ci ak fo ba ngi ci sori ngi ya soli ñaagna ira ngeebite kempet ama xña sresu falé wona da nga xati xa mi ngeer moy ni deploy asuga me ni dakar ati xa kuñu li xama ma ka tambori ko na etot ga ke tambot ga ko xone jox bo salam ndibe nan ala ko de baye bokku de ma sona bismillah bismillah ma plas Thank you.
Thank you.
Bandirabe, salam alaikum auditeuruji Sogi TV, salam alaikum wursogi nabe, mi salmini on goto fo inde mum e yottode mum ko dum do wonno 48 heures golle de ko do dum gasiri ala ko min jogori fawtude hen so wona yidde wadde remercier dendangal wursogi nabe fof be notima e erango he ñeñu e mo wona ñeñu fof sabu wursogi en heewi leji kambe fof be notima sa yi ngal do dental ko hollira do ko kala suudu hande e wursogi najo feñi do min mbada remercier aussi dendangal equipe Sogi TV be mbadi min accompagner ha mbawdon yide ko njidon do enoko mention spéciale à Mandongo mention spéciale aussi à Abousek min mbad remercier kedi aussi hôpital mo wuro Sogi dendangal hôpital o min be on jarama donc hande so journée don de sang o wadi réussir ko Allah nelado mum e onon min mbada remercier wa galle mbayle min jarnobe jarnugal tentingal gile mawdo ha e suga sabo hande be darima darne mabbe be gandi bedo sukabe wona acay han goni bedo sukabe ko bamti ko mbawa yade gaga kambe be garani sabo hande ko neddo ko lombido ande minen komi lombibe sabu won adinobe jogade ndedo fedde ngari tuttiti min e dow teddungal minen min ngari min jogima won wombe leskari en jogori jogiyade ne do e duubi garoji kadi aussi donc kambe fo be notima hen be min biyabe be njarama Allah jarama amin mbada remercier kadi aussi dendangal biro hono doro janka binto sogo Zakaria Janka, Abdoulaye Baboy Janka, Hono Umar Lee, Hono Adama Janka Bala, Hono Gojo Janka, Hono Mariam Djibi Janka, Hono Paulel Janka, Vice-President, Hono Siku Mbolo, Demba Mbolo, Djeba Janka, Donko ben darima darnde mabbe ben gacci hajuju mabbe ben gacci fof pour arade et notade wadde hollude aussi engagement mabbe mobe jogino e der volonté mobe mbadi décider yidde wadde porter odo bureau sa yi dum do wadi réussir aussi ko Allah nelado mum e bedo ko Allah nelado mum e wursoginaabe hamin be on jaarama yo Allah yob mojere ha yeso ko lawol min kaden do non mo wuri so Allah wo jabi on kebar ko burdo ko be mbiko tagaru arti addori ala ko ummini min so wona development wonon o mo yaaji wona development wuro ngotan wona development leñu lamen tan c'est le development du pays min kali neddo fof ene jogi paamu mu foti wadde e der leydi mum e der wuro mum minen ko dum min ngari wadde ko mission min ngari nous allons l'accomplir amin bi on jarama Allah jarama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum wursogi nabe min bi salam alaikum mbayle fof no worno min bi kadi aussi salam alaikum soni kobe wursogi ko
ko weltare tan min beltima ha ko don way haade parce que sa noddi banden ngari notade ma tan mi sikku weltare ko don tan way haade mbayle yalti notiti mamin wursoginaabe jalti notiti mamin min baawa wadde haydar sona jarnaade min baawa kadi aussi yobde be adun mi wadde remercier kadi mobe galleji di mi wadde remercier kadi gogamen habi jappere be conseil min hen ala fo ko min be mbiyan min hen pour wonde yomi nangudir neddo danca ko buri bandum mi remercier kadi nena men masir koy damar galle mabbe min badi kulala men e privi jamen e kalko min bay wadde fof vraiment o munyani min hen kon ko hormo ko aussi o holli min tan ko tinne jagundire tinne gonon gotum min badde remercier kadi hono rebe galle kontenabe sohna saren maryam demben wuri demben vraiment som yibidi limta tan mi juuman gisien kambe fof be tinnim mbayle fonu fotirno tinnim wombe moderne wombe aynumaaji wombe winde be kambe fof be tinnim ko do tan vraiment mi dum tam mi mbaawi de adun mi mbaa yobde on jaram onon wursoginaabe fof vraiment on jaram no feewi merci Assalamu alaikum bandiraabe wursoginaabe ko do mi ngarno mi biye mi puddor bismillah yo mi gaynir alhamdulillah rabbil alamin e der sogi tv donc sa ari nokko hokkama teddungal so taw ar nyamlam teddungal sa ronkani ruttu teddungal kango jom sen tv o am ndongo mi jetta Allah mi jettam do mi podi jarnaade mi jarni mom e mi nyaago kadi golle mo fuddide ko woni haaju makko e gandal makko e ekip makko yalnaa dum yeso Allah wadde hen barki sabrum o teddini mbayla o holli mbayla koy mum jiya o holli min mbayla koy mum jiya yal yomo mojere e min jettal e min jetta abusek sabrum ko yaltido ko fof e ko wada ko kanko kanko tinni kanko dari o wawno wiide waddo yom wadani mal wadi no fewrani me wadi ko no min podi yidir eno min jidir minen tagodo e min bi awsek yal yomo mojere yal juunu ngurnam ko yidani horema ko yal hukum kala jobdi mo Allah mo al mo yidani mo yal hukum dum ko yidani berde mo ko yal wadam dum gonnon eden bade remercie dentangal wurungo notibe dimo e dimaju fo wadi hen fodde mudum fo darimi hen beltini min njuri jawdel mum men mbadi kalzal mum bade gandal mum men neddo ala ko di sono bandum mi ruto e tagadu e ekip jodi do e no hande mbor yetta tagadu mbor yetta Allah mbor yetta ekip o mo ngunnumo sabrum mi ne way hande ko mi woni hen jadude mabbe bangi duubi seeda kon alhamdulillah e teddini e min jaati e min nyaagi Allah bonnum ha yeso e kala winobe yaata hande mo sikki mabbe ngarbe batte hen juude mabbe be ji darna men ala nyam ala yardu hay goro dañani hay wadude juule muru bandiram bandum sabu gallo gelal o sawari engagé woni jida ko yettaade e min jetta Allah min jetta ekip mbayl e min jetta Allah kadi e min jetta tagadu no feewi kon bandiram men tagadu ngare denten gonen nado goto on ji hande ko burdum welde ala on ji to ngayni rendo ko burdum welde ala imbe fonane mbi en beedano ha heew ere jetta Allah non kadi ere jetta bani men debbo oro bintu soggo yal yom mojere fo sen jettani mo tan en joban dimina en jettal en jettabo en nyaagi kadi kambe equipe wombelobe rewbe yobe tinno mbanu makko yobe tinno be bayno polel yobe tinno bayno bindi soggo yobe tinno bayno mayram janka be do ko hulbe nganda jamme nyalom ko be deri be ngarbe gabbido affaire de yaaji bint yalla yo mojere yalla naw yeso ko jidda ko ere jettal mi jetta président men kañum ne tampani habani kala no ummina non umurto donc na minen sona jarnade wurungo e yettude wurungo e wiide kadi inshallah rabbi yo yimbe tinno tagadu pass tagadu en jogi programme kewdi mo fori wadde wure Allah jaram on jaram merci on jaram